Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaaɓe, on calminaama, on njuuraama. Ene wayno en garti kadi e windande men hannde nde wonno ken neɗɗo gooto ko ma njehen caggal to peewnen haa feewa mbaawen arde ngaren ɗo mbaawen gollaade sen ngayni njehen ñifoyen gollal ngal. ɗum saabi jiiho noon jiyomi ummoto to mbe ara ga haytto ga jiyomi gayni fa to ɗum sababu o komi neɗɗel gootel wona to wona ɗo wona ga. joni noon hannde kadi Allah wallino en gandi masɗe pulaar ko 5 ko a e i o u e gandi polle ko 5 a e i o u ɗon timmi. alkulal baangal e masingal ɗo henne en mbino ko baamoɗo ba tokoso ɗo ko ba be bi bo bu ɗo ari wiya ba be bi bo bu ɗo ari wiya ab eb ib ob ubbu wonayi ɗo ari wiya ab eb ib ob ub garɗa ekkoma mbiɗa abbo ubbu abbi abba ɗum ɗiggi. joni hande noon mi addanma noon jiiɗo mbaadi wadde ngaren mumten ɗum ɗo ha laaɓa dañen damal ɗo mbawɗen rewde ko ari hande ko kadi ɗum kadi wawa andede wawa faamede. ayi ha joni en yaltani ba mawɗo e ba tokoso. ha joni en yaltani ba mawɗo e ba tokoso. hande noon mbaɗen ni ayi banani wadde oɗo a gooto kanko jangi o e o ayi ba ab ayi ba ab renda wona ab bab oɗo ko beewon ɗo oɗo ari oɗo e mbiɗa ɗo be ƴettuɗa e o mbattuɗama ga woni ebb waɗa wona be b ay be b ɗo ko ba b bab be b bebb garɗa ɗo mbaɗɗa ni mbiɗa i mbiɗa bi b wona bibbe garɗa ɗo mbaɗɗa ni mbaɗɗa o mbaɗɗa b mbiɗa bobbo ɗo garɗa mbaɗɗa bo mbaɗɗa u mbaɗɗa ni mbiɗa bubbu nden noon babbe bebbe bibbe bobbe bubbu fooɗani aɗa fooɗa ngara pooɗa no foodirte a majjani mbaɗani bab ay a fooɗi beb a fooɗi bib ay a fooɗi bob a fooɗi bub a fooɗi ɗo ko bab beb
bib, bob, bub. Nden noon en ngari kadi en gayni ko wiyete ba hande en timmini ba hankadi ba kay kala ko winda hen a jangani walla kala ko jiɗɗa winde a windani andu koye ma wonaga amen ba ma gasi hande ɗo ba haaɗi gasi a jang alhamdulillah famide joni ena wayno Allah wallima a gayni ba teskede babbe bebbe bibbe bobbe bobbe ɗo ko baabe beebe biibe boobe bubbe joni noon ɗo tan mbattani mbawen dañde laawol no ceeriɗen kaɗo haala beele an janngowo mbasa jiiɓade ayi yoɗa seeɗa nanday ma ayi wona ayi ayi eyi mbeɗa yooɗa seeɗa nanday maɗa ayi mbaɗɗen ni en timmiɗo wadde en gandi babbe bebbe bibbe bobbe bobbe en pooɗani ɗo en pooɗen babbe bebbe bibbe bobbe bubbe joni noon mbiya ayi ba baaba abbi a jangina mo abbima baali ay a jangi baa a jangina la ay inani baali ay mum a jangina ma ay wunani waɗɗo teskuyema aɗa fuɗɗo jangude bindol baaba abbima baali mum ay aɗa ekkito yagol bindol a andi ba ab bi ɗo ko ma wadde andi ko woni onno ma mo jangunɗa o woni a waɗi andi ko ma a masi wadde baaba abbima baali mum mbiyaɗo ay nene ay ne ay ne ne ay so ay di ay kosam kosam ay kosam kaɗam ay ka ɗam kasi nden a joni a ekkito no masirte ne so di ko sam ka ɗam ay aɗa ekkito no windirte han kadi a andi baaba a andi abbima baali mum ɗo nene soodi kosam kaɗam ay wadde yo aɗa ekkito yaadu bindol a gayni ba ga aɗa ekkito yaadu bindol ay
ɗo ko ekkitogol yaadu bindol ko heen jawata yawde wawde windude tawde a andi ba on masira kako masaka jangowo ayi ɗo woni baaba nani abbiima ko ɗo haaɗi baali ko ɗo haaɗi mumnana ɗo nene haaɗi soodi ko ɗo haaɗi kosam ko ɗo haaɗi kaaɗɗam nana ɗon ni foti baaba abbiima baali mum nene soodi kosam kaaɗam ene fiɗataake ko haalama won ɗon tampintama ko wi o wi ko baaba ne fiɗe ala abbiima ene fiɗe ala baali ene fiɗe ala mum ene fiɗe ala ko pulaar nene ene fiɗe ala soodi ene fiɗe ala kosam ene fiɗe ala kaaɗam ene fiɗe ala ndeke noon ekko bindol ma nani aɗa yaara jam jam alkule ma ɗe ñaguɗa ɗe aɗa masira jam jam ko kalɗa fota masa kaɗa masa aɗa masira joni noon aɗa holle ko ñaggunoɗa ko hankkadi aɗa holle no yarata tawde Allah wallima a hollama alkulle fof guila arwande ha gasi a hollama ha yetti less ɗo noon nde wonno fayi ko youtube to eɗen moftoya hankkadi eɗen mbaɗa ekkorde eɗen moftoya ɗum youtube to so majjirima ganda ɗo tawita ɗum ɗum waɗi eɗen mbaɗa ni joni ɗum waɗi e sababu eɗen mbaɗire ndani ngam yaha youtube to moftoyo toon an majjiraɗo jaha toon tawa ɗum toon nde wonno adan en jangguinan to gayen beddoɗen woɓɓe namdo en ganden hen joni noon ndeɗo feere kadi yitama eɗen jara jam jam kala windande moftoye toon tawa ɗum toon so majjirima walla sehil ma jiɗɗo janngude mbiyamo ya youtube to o yaha toon to kam ala portable am heewi no mbatta noon yaa toon no mbatta yata binda dental diine mbaɗa ni mbaɗa dental ni dental mbaɗa ni mbaɗa diine o bange diine pooɗa diine dental diine mbaɗa ɗo tv ay mbaɗa ni tv ni tan jiya ya tan to youtube to binda toon dental diine tv tan ma yi hen nata men ɗe tan piya e dow gotal majje tan nawma toon directement on saha ma yi dental diine no winda jiya sara ɗon no waɗi da baɗo ni mawɗo ni da mawɗo nani piya e dow oɗo da sa fi hen uddito ha yaaja on saha noon mayi dow to ɗo winda vidéo piya e dow vidéo he nawma e dendagal ko woni toon ko adi janguede ko haytti windande sakkitinde nde jiya ɗum jaha cuɓoɗa ko jiɗɗa ko janga ɗum ƴetta kuɗol ma e karne ma bañitoɗa janga ene wemtini saɗani tampinani heɓene namdo waɗirte abonné watan dental diine tv jiya en ɗon ma yiɗo winda abonné
bindol boɗewol fii heen tan a naati njiyaa ko wayno hulde saɗa mum piya hulde nde uddito gonɗo dow dow o piya on hankay a jeyama heen kala ko ari keɓa heen kala ko ari keɓa heen yo Allah wallu yo Allah newnu ɗum janngude hannde baa mawɗo baa tokoso babba bebbe bebbe babbo bobbo baab beeb biib boob boob bab baab beb beeb bib biib bob boob bob boob ɗo henne baaba abbiima baali mom ɗo henne neene soodi kosam kaaɗam ɗo henne mbaɗa dental diine tv keɓa yiide en to gonɗen ɗo kaaɗo haalɗo moftotoɗo jaa toon tawa toon ko ɗi o windana mon hannde ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañotoɗon janngon ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew camorɗomo ɗakkoɗa sara makko o walluma ha jiiya laawol aɗa yamon walluma a saggi noddu en 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya whatsapp men o ngara kaala indema yettodema caggere ma caggitoɗa mi cagguinma a saggani noon alhamdulillah rabbil alamin yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon sabi Allah ya yaali ko Sénégal alhamdulillah rabbil alamin on jarama wassalam jangge